Caggal salminde renndo ngo e juuraade ɓe e weltanaade ɓe kala saha e ñaagaade ɓe yaafuya. Eɗen nganndi aljuma jawtuɗo en keɓaani yaajeende. Musidɓe fotnooɓe lomtaade ɓe kadi ko hono noon, en ñaagiima renndo ngo yaafuya. Sikke alaa, banndiraaɓe danki yontaaɓe, ki keewɗen waɗaneede aljuma kala, so yahii haa oɗo waktu yoni, tawa ina waɗana on ɗum Soh Mamadou Ibrahima Soh, yahdude e musidɓe men Kalidou Oumar Deh, Girlaajo Deh, Bammbaaɗo Demmba Yero Malal. Ko ɓe tigi keewi ɗoftondireede ɗo e kala saha. Hannde noon, danki yontaaɓe ari ko e ngal ɗo daawal. Hannde kam alaa sago wondiraaɓe rewɓe ɗannoraaɓe ɓe, ɓe ñaage yaafuya, sabu eɗen ɗamini hannde ko e maɓɓe tigi mbaɗaten joofande. Kala kadi gooto e maɓɓe keɗiiɗo nde ɗo yeewtere nde njogorɗen yeewtude, tawi omo jogii ɗin sifaaji, eɗen ñaagoo mo nde o sansata. Kala keɗiiɗo heen kadi nde ɗo yeewtere, tawi yiyannde makko feewnitaaki e eno haaliraa ni, en ñaagiima mo yaafuya, wona ɗum wonɗo heen faandaare men. Holko addani en waɗde ngoo ɗo eeraango? En ndewaniima pela e yogo banndiraaɓe, en tawi ina waɗi caɗeele seeɗa hakkunde ɓeen wondiraaɓe rewɓe ɗannoraaɓe e nder galleeji ɗi, haa teeŋti e cukloñ koñ. Waɗde hannde ko ngoon senngo tigi paaɗen. En pa'aani hakkunde gorko e joom suudu mum, en pa'aani hakkunde joom suudu e joom galle mum. Paaɗen ko hakkunde oon banndiraaɗo debbo mo joom galle mum yahi, woppidi ɗum e cukloñ, kono alhamdulillah, no wayi fof wooda ko heɓata, ko ɗo tigi paaɗen hannde. Sikke alaa, mbiɗen hannde hiirde men, hiirde mon, yeewtere men, yeewtere mon, danki yontaaɓe, tiindii ko oon banndiraaɗo debbo mo ngannduɗaa ina accira cukloñ, te won ko o heɓata e kala sahaa, sa hawre makko, alhamdulillah, omo leeri, omo laaɓi, omo ilba, omo ɓorni ko foori. Njawta kawra e ɓinngel makko, ina ruulɗi, ina furɗi, comci makko no ceeki. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ko ɗo tigi paaɗen hannde. Sahaa fof, cukalel heen faawna, nawe suudu safrirdu, wiyee ngel ɗo cukalel ina rafa seeɗa, kono noon e ngel jogii heege. Holi ɗum ɗo? Hol fof ko addi ɗum ɗo? Ko kaalaten ɗo ko, ko en yiiɓe ɗum. Won tigi wonɓe ɗo e dental ngal, seediiɓe wonɓe ko en, wonde ko en yiiɓe ɗum ɗo. On banndiraaɗo debbo mo lewru maayata, heɓa fodde mum, kono noon happo to magasin, ƴeewa ɓurngol seerde seeka, yaha ɗo ɓuri seerde ñootol, o ñoota haa yooɗa. Kono kadi ko noon tigi o soodirta popanteeri, o foppo haa ilba. Kono kadi ko noon o waɗirta e poset makko huunde, sabaabu nde hulde wota fottu. Yoga e banndiraaɓe ɓe o foti tottude huunde tawa alaa ko woni e poset he. Kono en teskiima ko ɓe heewɓe yejjitte cukloñ koñ, haa so tawii a hawri e makko, ama welto, ama anndu tigi oɗo banndiraaɗo debbo, joom galle makko, won ko o waɗata e mum. Kono so a hawri e ɓinngel ngel, so tawii a wonaa miijotooɗo, ma waɗ feloore mawnde e faade jinnaaɓe ngel ɗo cukalel, tawa tigi a faamaani ko yummum ngel cukalel kawruɗaa. Yogo heen, so naamndaama ɗee ɗoon naamnde, keewi wiyde ko cukalel waawaa feewneede, kono miin Mamadou Ibrahima Sow, mi yahdaani e wonde cukalel waawaa feewneede. Aan banam debbo, pinoowo e galle, gacciraaɗo sukaaɓe, kono kadi totteeɗo ration, mati no mbaɗɗaa haa peewɗaa ni, a waawaa waɗde noon haa ngel ɗo ɓinngel feewa. Ɓayde ko cukalel, foti ina janngoya, foti janngoyaani. Mbela si tawii oɗo waktu arii, eɗen nganndi oɗo waktu ko waktu ɓurɗo saɗde toppitaade ɓanndu. Haa e mawɓe, yoga e mawɓe tawa ko sifaaji sarsarɓe, eɓe ɗeɓa ronkande ɓalli mumen. Haala haalaani e koñ cukloñ toksoñ, koñ ciwa waaw teskaade laaɓal, koñ ciwa waaw teskaade reentaare ko koon tigi njoofiɗen hannde. So tawii en ngartii e kaa ɗoo haala, sahaa fof tawaaɗo ɗanniyankooɓe njooɗii ina njeewtida. So teskaama heen, dooraɗo immitaade ko cuuɗi men, omo heewi wiyde, "Mi yiyii sukaaɓe ma, kono tawmi ko eɓe pija, eɓe mbayi ni, mbaatiri ni, woni hol noon, eɓe nduulɗi, eɓe punndi, yoga heen koye ɗe ina ndanwi, hol ko waɗata ni ɓee ɗoo sukaaɓe?" Nde tawnoo so tawii neɗɗo hoɗii e toppitaade hoore mum, yejjitii ɓinngel mum, o waɗata ko konngol fulɓe heewi wiyde ko, ko noon tigi oon neɗɗo heewi wiyeede, yii ngoriyal boɗoyal ina doga e mbedda, kono wota yii ɗo ngal waalata ɗo. Enen ko noon mbaawten jaggirde oo ɗoo banndiraaɗo debbo, gaccidaaɗo e koñ ɗo cukloñ, de ina anndi kay omo heɓa ration makko, koñ potaani heyɗu, koñ potaani ɗomɗu, kono de banndiraaɓe koñ cukloñ kadi potaani holde. Nde tawnoo so tawii cukalel accaani woppeede waasa feewneede, so ina mawna omo heewi hoccude oon jikku, si wonii debbo omo heewi dañoyde caɗeele, tawa noon ko gila ko cukaagu to. Waɗde eɗen mbiya banndiraaɓe rewɓe ɓe mbatta haqqillaaji no feewi e sukaaɓe ɓe. A finii subaka, a lootiima, tinno siftor ngel cukalel, mbaɗa feere ngel looto. Tinno waɗ feere ngel cukalel laaɓa hono no laaɓruɗaa ni. Tinno suɓana ngel comci nannduɗi, jaaduɗi, ngel ɓorno. Foti ko ɗi kesi, foti ɗi ngonaa kesi, kono waɗ feere haa ɗiin comci ngona laaɓɗi. So tawii aɗa ñaama, waɗ feere kumpitoɗaa ñaamdu ngel cukalel, wonaa tan ndah naw, walla si joomum naamndaama, wiya mi tottiino ɗum. En njiyii gooto e wanndiraaɓe rewɓe garɗo e hôpital ina addi ɓinngel. Ɓinngel ngel duuɓi 9 walla ni ko duuɓi 8. So tawii a haytiima omo ara, aɗa waawi faaydude mo. Ini mbela oo ɗoo garoowo kam ko joom suudu persidaa men arata ɗo. Kono konngol muusngol ngol ɓurɗen añde nande e kala sahaa ko ngol tigi nanɗen docteur o faani e makko. Si ko wiyde mo ngel ɗo ɓinngel mi suusaa memde ngel, sabu wonaa paawngal tan ngel wondi, ngel wondi ko e heege. Ndeysaan, holto oo ɗoo baabiraaɗo gonɗo e ladde woni? Omo dawa, omo haɗi hoore mum, omo hirndoo, omo haɗi hoore mum. Tene kadi omo waddi heen junngo mum, omo nawa, omo yottinoya, ngel ɗo cukalel ɗawe heen. Eɗen teskii renndo fulɓe heewi wiyeede ko so a yii omo waɗee ni, ko neene makko woni alaa e galle he. En njahii haa en mbaɗti yii tigi cukalel gonngel e galle ɗo neene hengel woni, e ngel waɗee yoga e geɗe ɗe ngannduɗaa hay sonndo neene hengel alaano ɗoon de, wonaa noon ngel waɗetee. Waɗde banndiraaɓe, hol fof ko addi ɗee ɗoo caɗeele? Mbela ɗee ɗoo caɗeele addi ɗe ko wanndiraaɓe rewɓe yoga heen tawa joomum ko belsindiiɗo, woni ngoƴa mum tan ko holno mbaɗanmi haa mi yooɗa, holno mbaɗanmi haa mi leera, holno mbaɗanmi haa mi ilba, tawa won ko o dogata. So tawii o dogaani ɗum, omo doga banndum en jalde ɗum, kono ndeke o tinaani caggal makko nana jale o faamaani, walla caggal makko amona ñiŋe o faamaani. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, haa jooni ko musidɗo mon Soh Mamadou Ibrahima Soh e yeewtere men, yeewtere mon Danki men, Danki Yontaaɓe, ngam etaade faamondir e renndo ngo. Mati wanndiraaɓe rewɓe yontaani ɓe tesko koñ ɗo cukloñ, nde tawnoo ko cukalel tigi wonoyta mawɗo janngo, ko kamɓe tigi ngoni reenooɓe renndo men janngo, mati ɓe mbaawa rokkeede hakke maɓɓe haa timma. Sikki alaa, hakke maɓɓe haa timma, ɓe mbaawata okkireede ɗum so tawii oo ɗoo galle waɗi ko rewɓe tato haa rewɓe nayo. En teskiima ko oon galle tigi sukaaɓe ɓuri waaw tampude, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe. Holko addata ndeen tampere? En paami kala debbo mo yontaaka, sukaaɓe makko ina keewi tardude to bannge ñaamde. Waɗde mati ranndiraaɓe rewɓe renndateeɓe ɗiɗo galleeji, yoga heen ko nawliraaɓe, yoga heen ko fecciraaɓe, hono no leñol fulɓe heewi wiyirde kala sahaa. Kono tan de, Elle wona rennduɓe galle, poti ko renndude miijo, ndennda peeje, ndennda golle, mbela moƴƴina ngonka hakkunde mumen e ɓesngu maɓɓe. So tawii ɓiɓɓe mumen mawni, ɓe tawa yiɗde ina aawa ɗoon, ɓe njiɗa, ɓe njiɗondira, ɓe mbaawa ruttude ɓeen wiyeteeɓe neeniraaɓe teddungal timmungal. En paami so ngel ɗo cukalel mawni e galle, ngel fecci yiɗde, tawata ko ɗum tigi ngel jannginaa gila ko ngel toksel. So tawii en ndañii sago men, walla en ndañii ko ɓurani en, ɓeen wanndiraaɓe rewɓe e rennduɓe oo ɗoo galle, heen gooto kala, so tawii ko kanko heedi e ñalawma biyeteeɗo ñalawma yontaano to bannge ndefu, oo de banndiraaɗo debbo ina foti ñande heen no o yontira to barme ni, o yontire noon to bannge ɓernde makko laaɓnde, to bannge miijo makko moƴƴo, to bannge haqqille mum, fodde koñ ɗoon cukloñ, ɓinngel mum e ɓinngel goɗɗo, o rennda fonnda, o okka ɓe ñaama haa kaara, kono kadi moni heen fof daro to bannge softude e lootde ɓiyum haa laaɓa, ɓorna mo comci, nde tawnoo yoga e leñol fulɓe ɓe ngannduɗen, en njiyii ɓe njalirta neɗɗo comci ceekiiɗi, kamɓe de ɓe njalirta neɗɗo ko comci tunwuɗi, nde tawnoo ko tunwi kam ko ndiyam tan ittirte, eɗen nganndi neɗɗo ɗo woni fof ndiyam ina ɗoon. Wadde banndiraaɓe, njiɗɗen wii ko wanndiraaɓe rewɓe ɓe hannde ko e maɓɓe ngarɗen. Alaa sago ɓe cofta a wuppude haa teeŋti e wuppande sukaaɓe ɓe, haa teeŋti e toppitaade ɓornongal sukaaɓe ɓe, haa teeŋti aan aɗa anndi so a wujaaki tan a raarotaako. Ngel ɗo ɓinngel ne anndu oo ɗo waktu ko noon ngel yahrata. Waɗ feere kala ko mbaawɗa waɗande hoore ma, ko ina taka haa ngonaa neɗɗo timmuɗo peewɗo, mballaa heen ngel ɗo cukalel, nde tawnoo cukalel ko maa walle. So tawii wonii cukalel wallaaka, so yahii haa waawanii hoore mum, banndam, so o saliima wallu, yaa anndu ko aan tigi jannginnoo ɗum aan tigi jannginnoo ɗum waasde wallu. Wadde banndiraaɓe, eɗen mbiya banndiraaɓe rewɓe ɓe, yo ɓe tinno ɓe mballa cukaloñ koñ. Nde tawnoo ko ɓuri waaw wallude cukalel, kamɓe tigi wanndiraaɓe rewɓe ɓe ɓuri heedde heen. Ko heɓe ɓuri jotondirde e cukaloñ, ko heɓe ɓuri heeddude e hekoñ. Wadde alaa sago ɓe ndadoo darnde tiiɗnde, joomum waasa fat haa wiyee yo waɗ nde o fuɗɗo waɗde. So tawii ko to dokkugol ñaamde, ɓinngel ma e ɓinngel goɗɗo fof fonndu, hay sonno ko to lootgol de jam wonnoo jamnde, kala gonɗo nder galle, cukalel fof ngel njiiɗaa ngel laaɓaani, laawol ina waɗi yaa nanngu ngel, mballaa ngel haa ngel laaɓa. Sabu holko ndogataa heen? Woɗɗo ngel arata, wonaa yumma o tan innde mum bonata, innde mum bonata ko galle o fof. Hoɗo ngel cukalel kam immii, mati yimɓe ngalaa toon. Wadde aan a takkii heen. Wadde banndiraaɓe sehilaaɓe, mballondiren e galleeji he, mballen sukaaɓe ɓe. Cukalel de ko maa walle, ngaawen e ɓerɗe sukaaɓe he njurum, ngaawen e ɓerɗe sukaaɓe he moƴƴere, ngaawen e ɓerɗe sukaaɓe he laaɓal, ngaawen e ɓerɗe sukaaɓe he teddungal, mbela si fuɗi, ɓe mawna, ɓe mawnida heen, nafa ɓe, nafa en, ndennden e maɓɓe naftoren ɗee ɗoo golle, banndiraaɓe sehilaaɓe. Sikke alaa, haa jooni eɗen njokka, so tawii woni yahii haa ɓiɗɗo dañii duuɓi 13, 14, haqqille mum fuɗɗii waaw moftude ko boni e ko moƴƴi, ko ɗo tigi keewɗen waasde ɓee ɗoo sukaaɓe. Holko waasnata en ɓe? Omo jogii teskoye gila ko toksel, holno o waɗateno, holno goggo waɗata mo, holno maama waɗata mo, holno neeniraaɗo tokooso waɗata mo, hay ni sahaaji yoga, holno neene makko tigi waɗata mo. So hawri e koko moƴƴuno, ko e ndiin mbaadi o kontinta, ko oon tigi woni ɓiɗɗo mbo ngannduɗaa ɗo wonoyi fof omo wondo, galle mbo aroyi fof o jeyta oon galle, hewno ɓeen keewi arde e galle, wiyee ndaw ko woni haasida, hay ko fotaani gollu o golla, tawa alaa ɗum aawanoo ko gila e cukaagu makko, ndeysaan. Alaa sago si yimɓe koddii, si ina ngaawa, ngaawa moƴƴere, ndoosa moƴƴere nde, so nde fuɗii, nde fuɗa e ɓerɗe ɓesngu maɓɓe. Ko ɓeen de wiyetee e saha fof mbiyen goonga ni aduna o boni, kono haa hannde won ɗo moƴƴuɓe keddii. Takata moƴƴuɓe heddaade tan ko sukaaɓe okkeede fodde mumen gila ko ɓe sukaaɓe tokoosɓe. Moƴƴere aawi e ɓerɗe maɓɓe. Holko waawi ɗum waɗ? Waawi ɗum waɗde ko jinnaaɓe ɓe. Hol ɓeen jinnaaɓe haa teeŋti e wanndiraaɓe rewɓe ɓe, nde tawnoo debbo ina ɓadii ɓinngel no feewi. Nde tawno debbo ina ɓadii ɓinngel, alaa sago rewɓe ɓe mbatta hakkillaaji wallondirde e sukaaɓe he. Aɗa yiya neɗɗo gonɗo galle tawa ko debbo alaa hay ɓinngel, kono njiya cukloñ fof ndoga takka e mum, aan hoore ma aɗa anndi. Ɗum ɗo so tawi ka dartintooɗo won ko saabi ɗum. Wadde oon no waɗini haa koñ cukloñ fof takki e mum, koñ ɗaano suudu mum, ko ñallida mum, ko jeewtida mum, aɗa anndi ko kanko tigi woni e aawde ndeen moƴƴere. Wadde gooto fof ina foti janngude e neɗɗo gonɗo e nder galle, tawa ko neɗɗo battuɗo hakkille mum e sukaaɓe. Ina ɗeɓa fodde e nayeeɓe. Nayeejo yii, yiiti, yii, yiiti, kono kadi so tawi o yii suka gaddaaɗo e galle, darii darnde fooɗtude ɗum e wallude ɗum, omo heewi heedande mo e kala sahaa. Hay so o dañi ɗoon yoga e aksidaaji, tawata ko nayeeɓe ina ndarii haa tiiɗi, eɓe mbiya ɗum ko hoddiro Allah, oo ɗo iwata ɗo, oo ɗo yahata. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum ko moƴƴere makko, nde tawnoo won ɗo neɗɗo heedanta ma, so a wiyaama ko o gitteteeɗo ɗoon tan, hay so a waawaa heen hay huunde, amma eto kam salaade, mbela aɗa daña woni o heddo ɗoon. Wadde banndiraaɓe rewɓe wonɓe nder galleeji, huufɓe ɓikkoñ, ɓinngel ma, ɓinngel am, ɓinngel goɗɗo, tinno fonndu. Tinno ndokken cukloñ koñ fodde he koñ, mbele si tawi koñ mawni, koñ mbaawa ruttaade, koñ njoɓa en fodde men. Mbela si tawi koñ njalti janngo, kala ɗo koñ njehi, ma koñ ñeehi, ma koñ ndaartine, ma koñ mbeltane. Holko saaboto ɗum? Saaboto ɗum ko gollal. Kono noon tigi eɗen nganndi so tawi neɗɗo o dariima darnde feewnude, so o feewni tan, Allah tawtan mo heen feewa haa feewa. Wadde banndiraaɓe sehilaaɓe, alaa sago mballen koye men, mballen ɓesnguuji ɗi. Eɗen nganndi so tawi a dartandiima galle baɗɗo cukloñ, so a ƴeewtandiima ɗum, ko galle mettuɗo waɗde naafiqaagal, nde tawnoo, alhamdulillahi, cuklel hay gootel araani ina woni naafiqi. Ma taw mawnat, won ko o aawana, o ƴetta heen taw wonaa ko moƴƴi. Woni seede mum, so a suuɗii huunde a okkii cuklel, so tawii tan a daraaki ndeenɗaa ngel, ma ngel holloy cukloñ ngoɗkoñ. Wadde cuklel wonaa naafiqi, so a suuɗnii ɗum dokkal ne koko suuɗtata. Wadde ko ɗo potɗen ñaagaade wanndiraaɓe rewɓe ɓe, haa teeŋti e wanndiraaɓe rewɓe ɓe, no mbiɗen ni hannde ko e wanndiraaɓe rewɓe he ngarɗen tigi, ɓe mballa en. Nde tawnoo cukloñ koñ ko koñ aawdi, kono ko kamɓe tigi ndoosanta en aawdi ndi. Cukloñ koñ ko koñ gese, ko kamɓe tigi ndeenanta en gese ɗe. Cukloñ koñ de ko koñ mumunteeji, ko kamɓe tigi mballata koñ. Ɓe kolla koñ ko moƴƴi, ɓe kolla koñ ko yooɗi, ɓe kolla koñ ko ina nafa. Si koñ ƴeesiima, koñ ƴeesodo heen. So tawii joomum mawnirii noon, alaa fof ɗo o bonata, alaa ɗo o bonnata, alaa ɗo o bonnoyta. Holko saabi? Saabi ko o anndaa ko boni. Holko haɗata ɗum anndude ko boni? Oon galle mbo o jibinaa, o tawi ko fof en ko gootum. O tawi ko rewɓe ina ndenndi njiidi yumma, njiidi baaba. Neɗɗo fof anndi ko waawi itteede fof, kanko anndi. So o naati galle he, o jaɓa anndude oo ɗoo galle de ko Allah addi mi ɗo, ko arsikam woni ɗo. So tawi o dañi ɗoon ɓinngel, o wattida ɗum e koñ ɓikkoñ, daña koñ ɗoon, o fonnda haa fota. So Allah waɗi o heedi e barme, o fecca haa fota, ɓinngelam daña, ɓinngel nawlam daña, ɓinngelam daña, ɓinngel peccirɗam daña. Banndiraaɓe, kala debbo ɓurɗo yaɓɓude ngoo ɗoo felo, so a teskiima ko o tigi sukaaɓe ɓuri abbaade. Wadde ko o tigi woni janngo, kala konngol ngol haali, ɓeen ko waɗooɓe. Hakke leñol fulɓe ko yurmanii noon, hakke leñol fulɓe ko heewi caɗeele. Debbo baaɗo ni e nder galle, heewi wonde njoɓdi mum janngo, o heewi wiyeede ko bileejo, ko liggiiɗo sukaaɓe ɓe. Eskey ndaw ko haawni goram. Aan aɗa yiira gite ma oo ɗoo debbo so fini, haaju mum fof ko toppitaade cukloñ. Allah wuurta cukloñ koñ e mum, sabaabu nde neɗɗo fof ina yiɗi ɗo, ina foofto, he koñ e koñ nganndi ko ɗo koñ ɓuuɓate, ko ɗo koñ mbeltoto, ko ɗo koñ tinndante, ko ɗo koñ ndaarante. Oon potɗo woni njoɓdi oon debbo, ko kala debbo gonɗo oo ɗoo galle, o ndaartindo oo ɗoo debbo, o wa'a hono noon, mbela o daña ko oon dañi ko. Kono alaa, en teskiima oon heewi yoɓeede, oon heewi yoɓeede tan ko wiyeede so a yii sukaaɓe ɓe mbayi mum ni, o jooɗaaki, ko jahoowo ga, ko baɗoowo ni, ko baɗtiroowo ni, alaa sellaani. Selli ko neɗɗo si laaɓi reedu, kala ɗo ari o jeyat ɗoon, kala ɗo ari o jeyete ɗoon, kala ko yii o dañat heen, Kala ko moƴƴi omo haandi ɗum. Ɗum noon gooto men fof yo tinno ndaartindo hoore mum, ƴeewtindo hoore mum, o eɓɓa gollude e hakkunde mum e ɓesnguuji ɗi wondi e galle he, golle jooɗɗe, golle moƴƴe, golle juɓɓuɗe, ɗe ngannduɗaa ko golle nafooje e kala sahaa. Nde tawnoo yiɗde ko moƴƴi e gollude ko moƴƴi ina wallita kala neɗɗo e gollal mum. Ko noon tigi, banndiraaɓe, Ceerno am Ghali Abou Ba, min cooyniima mo ɗo jooni. Ko noon ne kadi Ceerno Younouss Mbenaar, ina wondi e Ceerno Abou Sem, moƴƴere Allah e mon, on calminaama. Sikke alaa, haa hannde eɗen njokka siftinde banndiraaɓe ɓe ko hiirde mon, hiirde men, yeewtere men, Danki Yontaaɓe. Eɗen cooyno banndi men debbo Sohna Girlaajo De. Ina ara go dow to, no mbiɗen ni hannde yeewtere nde fayi tan ko hakkunde cukaloñ toksoñ koñ e ɓeen wanndiraaɓe rewɓe halfinaaɓe koñ ɗo cukaloñ e nder ɗiɗo galleeji. Eɗen ñaagooɓe nde ɓe ɓeydata tinnaare, ko goonga ni yoga e maɓɓe eɗen nganndi ina tinni, kono eɗen ñaagooɓe nde ɓe ɓeydata tinnaade, ɓe mbatta heen kadi ɓe ngacca hulɓinde cukaloñ koñ. Holko naatnoy ma suudu kaari, banndam en, ɗum alaa heen. Holko taki aɗa jaɓa ñaamde kaari, banndam en, ɗum alaa heen. So tawii yimɓe ngondi e galle, yo ngondir nuunɗal, yo ngaccu hollude cukaloñ mumen bone. Nde wonnoo won ko aɗa haalana cukalel, ɗum naatata hoore he, ɗum aawoo toon, ngel mawna, ngel mawnida ɗum. So ɓiye bonii, ko aan tigi bonnani ɗum hoore ma, ko aan bonir ɗum junngo ma. Wadde banndiraaɓe, banndiraaɓe rewɓe, joom en galleeji, nde tawnoo ko onon tigi ngoni joom en galleeji ɗi, machallah. Ko onon tigi nganndi caɗeele cukalel, machallah. Kono kadi emin ñaagoo on nde ɓeydotoɗon wallitde cukaloñ koñ no feewi, no feewi, no wonaa seeɗa. Janngo yo wahe en, yo walle haa yetto ɗo janngata ɗo. So heure jaŋde gasii, so artii, yo okke fodde muɗum haa timma to bannge ñaamde e yarde e fooftaade. Kono kadi yo walle no o deeƴiri, yo holle holko woni galle e holko woni nafoore galle, holko woni koddigal e holko woni nafoore koddigal. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, ko ɗum njiɗɗen yo renndo ngo wattu haqqille e mum. Tinnoɗen mballen sukaaɓe, tinnoɗen mballen sukaaɓe, mballen sukaaɓe ɓe njannga, mballen sukaaɓe ɓe ne'o, kono kadi mballen sukaaɓe ɓe ngannda ko moƴƴi, fodde ko boni ko calɗen yo ɗum nganndu ko boni. So neɗɗo mawni tan ma anndu ko boni. Kono ɗoon ɗo neɗɗo woni cukalel, eɗen ñaagoo banndiraaɓe wota hay gooto janngine ko boni ina woni cukalel. Sabu cukalel waawaa feccu, so jannginaama ko boni tan o rinndina fof fof, yaha yahda bonde. Ko noon tigi, Seydi De Pullo, moƴƴere Allah e maaɗa. Min nani haala maaɗa, ko noon tigi no mbiɗa ni, joofande men hannde faati ko sukaaɓe, kono kadi joofande men hannde faati koye ɓe wanndiraaɓe rewɓe wonɓe nder galleeji tiimi cukaloñ koñ. Firtaani mbela ko galleeji men to senngo Afrik tan, ko denndaangal galleeji ɗi njogiɗen e nder winndere he, kala heen pindatɗo e cukaloñ, yo tinno rokka cukaloñ koñ fodde he koñ, tawa wonaa fodde nde ngannduɗaa ko fodde nde alaa nafoore, nde wonnoo pecce ko ɗiɗi. Feccere wootere ko reeno kaari, woppu kaari, so a nanii ina haala suuɗoyo, wonaa ndeen cuɓiɗen. Cuɓiɗen ko feccere, oo ɗoo ko baam ma kaari, oo ko kaaw ma kaari, oo ko neene ma kaari, oo ko goggo ma kaari, oo ko maam ma kaari, ko ɓe tigi cuɓiɗen. Nde tawnoo kala no cukalel holliraa ko noon mawnirta, en kaalin ɗum to dow to. Heewii ɗo ngarata nokku, kawra ɗoon e cukalel potnongel wiyde neene kaari, nana ngel wiya kaari, holko saabii ɗum? Eɗen nganndi. Saabii ɗum ko oon neene mbo teskaaki, neloowo cukalel e kala sahaa, kono kadi neloowo ngel tan direct, yaa mbiyaa kaari nanngam, so ngel yahii ko noon tigi ngel wiyata. En paami, firti ko alaa tago neɗɗo o e hoore mum annda omo jogii caɗeele, sabu o wondi ko e cukalel ngel hoore he ngel siwaa renndu. Caɗeele mum woni holɗum? Alaa sago so ina haalda he ngel hade mum yaltin konngol, yo ido miijo e ɓernde mum, holko pon wiyde ngel ɗo cukalel, mbela si ngel yahii no ngel wiyirta ni ɗum yuɓɓa, ɗum yaada e needi, ngel jannga teddungal, nde tawnoo mawɓe fulɓe mbii ko teddungal juuɗe gerte, so wonaa ɗum ina ƴakkoo kecce. Banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, wadde alaa sago njannginen ɓiɓɓe ɓe teddungal, ɓe mawna e teddungal, ɓe kisa, kisen, ɓe cuuro, cuuroɗen. Nde tawnoo kala mo ɓesngu ma suuriti, hay so aɗa suurinoo aan e hoore ma, ma suurito. Wadde banndiraaɓe fulɓe, sikki alaa, on mbeltanaama no feewi, hettiyankooɓe Danki Yontaaɓe, ɓooyataa noon ko min waynittooɓe on si hawri weleede Allah. Lefol men cakkitol ko salminde dental ngal, gila tan udditnooɗo dental ngal ñande 29 lewru nayaɓiiru hitaande 2015, woni 29 avril 2015, haa yetti ɗo e oɗo ñalawma hannde, e mo ngannduɗaa ko balɗe 25 lewru bowte hitaande 2020. Kala mbo numéro mum rewi ɗo, en calmini ɗum, en njuuriima ɗum, en njetti ɗum, en njettani ɗum Allah. En ñaagiima banndiraaɓe yaafuya so tawi won ko ŋakki e haala he, paamon ko kaaloowo o wayi noon. E nde tawnoo neɗɗo timmaani, so waɗi huunde ŋakki, wallaahi ɗum kay jommbaani. Eɗen nganndi dental ngal ko dental mettungal haalande, ko dental seerenɓe, ko dental ngenndiyankooɓe, kono kadi ko dental hilifaaɓe. Kono noon, maa taw mawɓe fulɓe mbii ko mbuubu ɗojjata ko, hay so fooraani, ko ɗoon doole mum tolni. Enen ne ko ɗo tigi ganndal ngal tolni, ko ɗum taki eɗen naayoo e ɗiɗo banngeeji. En ñaagiima yaafuya seerenɓe dental ngal e hilifaaɓe dental ngal, ko noon ne kadi haa e ngenndiyankooɓe dental ngal. Ɗum noon ko giɗo mon, sehil mon, Soh Mamadou Ibrahima Soh. Machallah, hannde en cooyniima ɗo banndiraaɗo debbo o, woni Sohna Girlaajo Deh. E eɗen ɗamani omo waawi arde jokka seeɗa e yeewtere nde ɗo e waktu o gasde, kono enen ko haa ɗo ngardunɗen e banndiraaɓe he. Ɗum noon, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. Yo Allah hokku en taweede aljuma garoowo, inchallah.